Jam hiire mon, bandiraɓe tedduɓe, musidɓe sehilaɓe. Dingiral jamma bela, hetto bela. Jamma bela wona laccire e sañu sah ngela. En garti ɗo hande yidde tarande on deftere wiyetende Danga Nayejo, tawi winde ɗum ko mawɗo men, Malal Samba Guissé. Danga Nayejo, so hakkille asi woyndu, miijo turo joka. Konngol, ballifiɗo. So salade ko wawa ɓuri jabde ko wattinta, ndeke wiide suusa ɗofte ɓuri yaade hula rutto. Ko ɗum waɗi ene moƴƴi gandinen ɓe gandano, ciftinen andunoɓe wonde wona pinal, gandal walla bawal addani en wallifade nde deftere. Ko karantagal mehal tan e yidde ñemtinde daraniɓe e daraninoɓe leñol, ɓasi kala kelol, cetti kuɗol, cosi bindol. Gila e mbindin sañgu kongi e miijoji ha heɓi kelmidi. Mbiɗa ɗaɓɓi e janngiyankoɓe ɓe nde ɓe jaɓantami ngantu e kala njomu peeñgu e ngol pefol. Mbiɗa ñaagi nde jaggantonmi e ginol ngam rewtinde e bolol poccingol. E nder ɗum eɗen jetta, eɗen jafno kala mo kutoriɗen hen konngol mum walla miijoji mum. Ina e ɓen tawi inde mumen peeñani e deftere he, babiraɓe men Mamadou Kadji Konté, lollirɗo Sankare to Ngijulon, Ngiya Sow mo Ñorodel e Yero Sila makko lollirɗo Bandel Hawa Kuro. Eɗen jarno kadi Amadou Abdoul Sy, Mamadou Samba Guissé ɓe Ngijulon, avocat mo Aret, Mamadou Samba Diop e Mamadou Ly mo Mboyo. Dañoɓe yurnitade golle ɗe dokki hen miijoji caggal nde gonci kala ko jiino hen ina oñi. Mo yettani sababu noon wawa yettude Allah. Ko ɗum waɗi eɗen jetta musidɗo men, Viking Jotris e fedde nanodiral wonde to Nakaru, mulde nde deftere ha mbawɗen naftorade miijoji ɗi. Kañum, e Mamoudou Diop, to Walla, tappuɗo ɗereji ɗi. Ngam jofnude, mbarkinoroɗen, ngol konngol ceerno men Alhaji Mouhamadou Seydou Ba mo Madina Gounass. So ko haalato ko haalama, ko haalara ko faamu e ko haalako ko. Samba Fati Guissé mo Ngijulon wi, "Yiɗ golle ma woto añde bande, sibu e gondigal moni fof ko waɗata ko ina nafa goɗɗo." Comcol neɗɗo faɗɗirta gijiraaɓe mum ngol, so ina looro ɓoorata ɗum. Ko ngol woni jikku mo dawi hakkille denowo ndimaagu e neɗɗaagu. Ɗe geɗe ɗiɗi cakkiriiɗi haaleede ina njeyaa e ciforteeɗo ngel cukalel keccel, so ko cukalel ceganaangel ceganeeji kaŋŋe yo ŋaaccir gijiraaɓe mum. Ko gila e ngel yaara e duuɓi 6 jinnaaɓe maggel ndutti saare goonga, to bojji ngartirta, ɓinngu moƴƴaagu wartirta, ganndal, ngalu, yonteede yiɗeede pewnitta. Boni moƴƴi alaa jaasirgal, welde nanoore tawi yaanooɓe ngartaani. Tiinniiɗo teddinɗo mawɓe, ñalaande ko galo. Mo faamaani sikka alɗude ko jogaade bakane kaŋŋe kaalis walla cogle kine kecce gallaaɗi joorɗi belɗi kosam ndungu mettuɗi ngaynaaka ceeɗu. So ɗum alaa waɗde hudduuji haa mbiya meleb, baali e beyi, tawa alɗude ko jogaade fanndina ɗe geɗe garooje. Lampa njeynotoo ko aduna o fof, kaan woni pinal. Puccu ndaɗo pucci fof, ngun woni ganndal. Galle naannoowo aduna o fof, ko on woni muñal. Coktirgal coktowal dame fof, ngal woni needi. O yawaani, o yawaaki hay gooto. Omo yiɗi moni fof, o moƴƴini gondigal. Bammakko ko laamɗo wonno, tawi wona laamu koninkewu. O wonaano laamoriiɗo ndool ndoolaagu mo dilli tut dillaani tut, so ko laamoriiɗo hakkille. Ɗum woni ko mbiyeten, laamɗo jontaaɗo. Geɗe ɗiɗi ɗe ene ceerndire hono ni. Laamɗo koninke ko haala fof wiyata ko kañum ɓuri anndude. Gollal fof hurtorto ko doole e jamirooje. Kala ko fewniraaki ɗum ñiŋat, siifita, furo watta heen. So batu jooɗiima, alaa mo ina renndo konngol. Ɗo tolni fof ko njiye kam, kormoɗe kam. Laamɗo jontaaɗo majjikinto hay ko anndunoo, sabu teskaade mboɗo suusi, mboɗo waawi, hay so goonga ne, ɗalde woɓɓe kaala ɓuri. Kala ko ƴefti o wiyata holno mbaɗeten haa moƴƴa. So won ko fewnitaaki ɗum, huutorto ko naamne e wasiyaaji. So batu jooɗiima, ko heɗotoo ɓuri ko haalata, sabu teskaade ko ɗum Joomiraaɗo rokkiri gooto e men kala noppi ɗiɗi e ɗemngal gootal. Waɗde ɗo darii fof ko ƴeewee mo, teddinee mo, kormoɗee mo. Yimɓe tato noon ina e aduna he. Mo yimɓe mbaɗi, baɗɗo hoore mum e mo Allah waɗi. Kamɓe tato fof noon, goodal mum tabitta tan ko gooto. Oon woni mo Allah waɗi o. Sabu mbajjiri joom baawɗe, mo joƴƴini jooɗoto, mo duñi jattintaako. So tawii noon ko liggey hakkille fooftinta terɗe, sikki alaa fuunti laami ɓuri felli laami. Tawi wonaa puntondiral baɗngal mone, so ko maslaha ngam moni fof waawa heɓde hakke mum mbele jogoo softeende waɗde fodde mum. Sabu kala ko heftiraa doole, ko doole goɗɗe keftata ɗum. Neɗɗo muñiranta mo waawi ko haa baawɗo ɗum muñana ɗum. Wiyaama ko mo alaa ñale woodi, kono mo alaa ñalaande tagaaka. Maayde subaka yejjitee kikiiɗe noon ko waasde golle moƴƴe tan. Allah waɗi baaba o kañum ko joom ñalɗi, ñalbi e ñalaaɗe fof. Kono tan o leeli dañde ɓiɗɗo ko huunde mawɓe men mbiyatnoo kaŋŋe dewgal. Ngam dañde ciftorgel yogo e ñaam golluuje makko tiiɗɗe, o rokki o bajjo innde ñalaande. So en tuugniima e witto mawɗo men, ganndo men Alasan Borti mo Jowol wannoo, mbiyen inɗe men ina peccori hono ni. Inɗe mahiiɗe e neesu men. Afo gorko wiyee Hammadi, dewo ko Sammbaajo, deftuɗo Demmba. Afo debbo wiyee Sira, dewo ko Kummba, deftuɗo Pennda, yaara noon haa ɗo ɓesngu haaɗi. Inɗe ceekaaɗe e ɗe saamiyankooje, gummiiɗe Saam leyɗeele Arab. Muhammadu wonti Mammadu, Suleymaani wonti Siley walla Sule, Faaɗimata wonti Faarmata walla Faati, Huleymatu wonti Huley e ko nanndi heen. Inɗe jelorɗe heewi wonde ko tawi ko joomum jibini fof ina maaya. Ngam yelaade yo ko jibinaa wuur, o innira gañaaɗo, alaa jiɗɗo, guuro e ko nanndi heen. Inɗe malnorɗe, so en teskiima ɗe bannge mbinndin, ɗaɗol majje e ngol malu ko gootol. Ko kanje ngoni malaaɗo, malal, mali e ko nanndi heen. Inɗe barkinorɗe, ɗeene to mbinndin njogii ko ɗaɗol helmere barke. Ko kanje ngoni barkatu, barka, barkeewi e ko nanndi heen. Inɗe cehilaagal walla beldal. Sammba wiyee Bacca, Demmba ko Ngañ, Hammadi ko Marigo, Aysata ko Cillo, Kummba ko Mbure, Pennda ko Njabu e ko nanndi heen. Waɗi ɗi wiyeede inɗe cehilaagal maa beldal, ko so a weldaani e gooto e maɓɓe, a noddirta ɗum Bacca, Ngañ walla Mbure. So on ngoowndiraani kadi ko noon. Inɗe ceekaaɗe e ɗe nokkuuji, ko wayno kolaaɗe, gure, leyɗeele e ko nanndi heen. Inɗe ceekaaɗe e kewuuji, ñalɗi maa walla lebbi, kitaale. So ɗum alaa ko ñameele. E yeruuji daɓɓi eɗen nana inɗe biyeteeɗe aljuma, koorka, mbele, woni hitaande mbele, juulde, buna, laru, maaro e ko nanndi heen. Ñalaande noon, so en mbelaama mbiyen ko innde korsa, innde duwarde, mbele ko jaasi ko fof, o daña ko baam makko dañi ko, walla innde barkinorde, hay sinno to mbinndin nde wayaani no ɗeeni, kono kadi ko innde sinkirde, siftorirde. Ko ɗum waɗi nde o jibinaa, baaba o waɗi ko kowi joyi, boonge joyi e baaraaɗi tati, tawi alaa heen fof ngo dañjaani ñalaande. O rokki taƴa fiɓa, harla jokka, wolna ɓuuɓna, soofna yoorna, honnga heɗo en. Ɓeen ngoni sañooɓe, hoɗooɓe, tafooɓe, ɗatooɓe e soppooɓe leɗɗe ngam saade. Arnooɓe nootitaade innde njantondiri e awluɓe, ñamakala e Sammba noddaaka nooti heen. Nde jinnaaɓe ɓe ndutti, ko taaniiko daaƴi mo. Kono juutaani, kañum ne maayde feri ɗum. O heddodii e ɓiɓɓe baabiraaɓe makko. No laamaade wayi welde, gooto fof ina diirana mo no duti jiiɗe jiibe, hakkille ñalaande woni koye ɗannaade ngam yeeyde aduna. Nde tawnoo o janngaani, o taraani, kono Allah ina feerti hakkille o haa so on njeewtidii, a wiyata ko suka. Mecciyanke gooto wiyi, cukaagu fawaaki e duuɓi, so ko e ngonka hakkille. Sabu teskaade neɗɗo ina mawna to duuɓi, jogoo hakkille cukalel. Ina wona kadi cukalel to duuɓi, jogoo hakkille mawɗo, hellifee law. Haaliyanke men Amadou Mouctar Thiam mo Galoyo noon wiyi, so neɗɗo alaa ganndal, yo hebbin ɗanngal, famɗina ɗemngal, so ɗum alaa, tedda donngal. Tawi woodini yahɓe haa pewjini mo warngo, kono tagɗo haajaani. Mawɗo men Abdullahi Umar Dee mo Ligi Saybo wiyi, yorde gite, yorde ɓernde, cuurnude yela e reɗɗude aduna, so kawri yaade, joomum ina waawi limtideede e malkisaaɓe. No waawnoo waade fof, foftini geddo ko waasde noddeede. Ko yimɓe ɓe njahata ina ngarta ko fof, tawi ñalaande molƴitiriima seesa, waɗi guna mbaayi, gunta mbayi, naari e ladde Allah e buuruuri. Nde rokkoore wajata, kono kadi waroore woyata te woɗɗina woyooɓe. Nde ladde ɗo suhaaɓe ɓe nehaaki, nehaaka njawoto ma, ƴatto ma walla purkino ma. Ɗo mawɓe rewɓe worɓe leeptan ma, hiraande walla bottaari, sa leeli alaa ko tawata. Sabu so wonaa e golle, alaa mo ina siftor ma saka fan ma walla nokkan ma. So alaa ko woni e jeyba ma, comci ko aan woppanto hoore ma. Ɗo Allah hulaaka, enɗam reenaaka, ɗo hooram hooram watta geɗal alliyankeewal. Ɗaɗi ngonti buruuti nganni safrooɓe, kono kadi ko ɗo ndemata e naange ñaamoya e ɓuuɓri, so tawi a welsindiima e ñaare haa nimsa woɗɗirmaama, a falkisiima mawnikinaare haa halkaare watti dogde ma, a salii ngañamtumaagu e haasidaagal haa yiɗɓe keewaniima. Ɓeydata heen tan ko tekkude muñal, ndoondoɗaa needi, tammboɗaa ɗowtaare, nafoɗaa tinnaare, mbambiraa kellufuye ma, mbootu hoolaare, mbelnoɗaa newaare, njolaa e laana goonga, takkoɗaa ŋore suuraare, aɗa tuggira corngal njurum. So tawii ɗum laatiima, ma dame yaajeende ngudditane, laabi ƴellitaare ndarano ma, Ibiliisa e Seyɗaani koltu ma, malu e yaajeende ngona kooti ma, ɓamtaare ana jaanje ma. Aadee ina foti janngude hakkunde mbooru e kasanka. Famɗa suura, heewa lammina. Ganndal ina yooɗi e cukaaku nde soofaani e mawngu. Ñalaande waɗi e ladde he duuɓi 5. Fittude, defde, ƴoogde omo yoɓee, ina famɗi gollal ngal o membaaki, addanaani mo dañde. O wattindi e njulaagu. Allah waɗi kadi ko dañi heen fof, so itti hoore ngalu makko, ko heddotoo ko haaɗata ko e ñaamdu e kasdi hoɗorde. Mbarjitiri alaa saha goɗɗum miije, nde tawnoo ko dañde waɗi caalel dawaaɗi, donc ɗo yehi ladde kam miijata ko ɗo waɗi ngesa. Tampere nde mawni e makko, haw watti miijaade hoɗde. Kanko fof e yenaneede alaa ko wonini mo to wuro hoo. Heddii omo yaha tan omo arta. Ndeke mawɗo gooto ina teskii mo, te faami ɗo woni ɗo hoore nde koko uddi. Nayeejo wonaa giƴo malla kono ɓe ɓooydi. Alluuje sukaaɓe mawɓe coodaani gannde ɓooy wuurde. Ko ɗum waɗi eɓe leloo ɓe njiya ko sukaaɓe ina ndaroo cooynata ko. Waɗi beetewe gooto e beetewuuji ceeɗu, ñalaande wirtii mo ina daagoo. Nguleeki, tampere, ɗomka e heege ina keɓindii ɗum haa ɗemngal lifi. Wutte ina wonti ceelti belti, omo e ba njanca bire, njanca ba yiɗaa leelewal. Hoore ina fii morle morle, gite ina naatti e yeeso, ma mbiyaa gulle ngesa waalo ɗe cuwaa waɗeede aawdi. Koyɗe ɗe ina purɗi, teppe ɗe ina ciri, peñol heen fof ina waawi mooftude felso goro. Mawɗo o noddi mo, o ari, naamnii mo ko yahata. Ñalaande jaŋtanii mo nguurndam mum fof, gila ɗo fuɗɗoroo waɗtude teskaade haa ɗo yaata ɗo hannde ɗo. Nayeejo o deƴƴi ko juuri, yiili hoore, moosi. Ñiiri noon e hunuko he ko harmeeji jeeɗiɗi. So huunde ina wi tal, waare ina ari haa yetti ɓerol. Gite putte daneeje Ɓanndu ndu fof e yahde haa ñonngi, so a foti e ngo yeeso ngo duuɓi ñerɓinaani, ma yanane e cukaaku makko. Ko jontaaɗo mo sukundu cuɓaaɗo ngari cayboowo, hofo korle fuƴƴiri sooli faaji daande o wonno. O wi, "E ɓinngel am, aduna de ko itta watta. Dañal fuɗaani, kono baasal duumataako. Worɓe tagiraa ko yo tampu. Wonaa ni tampuɗo fof daña ɗoon e ɗoon, kono sikki alaa kam mo remaani joowata. Safaara ronkude noon ko muñal. Te ko muñata ko alaa, ko gasata woodaani. Bonirta no moƴƴirta, moƴƴirta no bonirta." Nde o haalata nde, o wayi kono ciññoowo ni. O darti seeɗa, o ɗojji ko juuri, haa wattiri haa hooram. Huunde wi to nder becce makko to bukkeet. O haakti, o hoyni hoore, o wutti, ɗum waɗoyi ɓalal ɓak, woni e woltaade. Ñalaande ndaari mo ko juuti, ɓernde mum boni, yejjiri hankadi tampere mum wocca mo mo. O yenana noon ndeke ko Pulaar haali ko, ko goonga, ñaw bonnat innde mum tan, kono nayewu ene yona aade. Nde mawɗo o foofi haa hakkille mum arti, ƴetti kadi konngol. "Ɓinngel am, a yii min jooɗii ɗo e yeeso ma o, ina famɗi ko mi yiyaani caɗeele aduna. Waɗi sahaa mi finat tan mi dawa gila wenndoka. Ngartanmi ko pecce jamma. Ɗum ne de, alaa ko ndawranmi, alaa ko njoftiranmi. Aɗa anndi ko waɗi mboɗo waɗa noon?" "E walla mi anndaa, baaboyam. Njenanaami tan kam ko mo heega haɗi jooɗaade, so dariima ne amanta buuba." Allah haalni mo goonga. "Mbaɗirmi noon ko mi alaa hay huunde. Ngam ronkude muñde ko sukaaɓe pinata ngona e woyande mi ko mi moftanaani ɗumen ko. So mbiɗa dawa tawata ko ɓe pinaani, ngartanmi ko tawa ɓe ɗaaniima. Ko yummaɓe tan yanata ina ummitoo e ballal mo uddata joogo o, haa ɓe ndiwe jam e cellal e newaare e suuraare. Jooni gooto heen fof nana jogii hoore mum, ene jogorii min heen. Ko ɗum waɗi ene wiyee aduna ko dannga waandu, lekki heɓi fof liggat. Njiɗmi paama ko kala nde ñaamɗa haa ngaaɗa, yenane won meeɗɗo haaraani. Kala nde njawɗa ko njogiɗa, anndu won kooltotooɗo cegeneeji mum. Ceerno Boy wiyi, e aduna ko ndañɗa fof, woto yaw, woto woyto. Sa yaw won mbo ceɓorɗa, sa dañ a ɓurtaani." Ñalaande ɗo woni ɗo, tawi watti doyaade ŋoŋɗi. Ndeke mawɗo o, nde tawnoo joorngal ina anndi keccal, nde keccal anndaa ko yoorni joorngal, tawi rokkiino yamiroore ko ɓooyi, yo suka o fewjane ko ittiri kooƴe. Nde bajal ma fii haa seerti e ɓikkon Demmba Raamata, ɗoyngol wii ɗum cas. Harande fof, cikkataa won ɗo gammbal puccu woni heen. Nde tawnoo ɗoyngol alaa wuuɗe, nde o hafti o jooɗii tan o wii ko min de mi ɗeɓii ŋoŋde seeɗa. Baaba jokku, yeewtere ma nde ina artira hakkille. Mawɗo o wii mo, sa jaɓatno arat mi yeey ma haala nafoyoowo ma gila e aduna haa e laakara. Ñalaande wii ko kaan haala woni? Mawɗo o wii haala Pulaar walla ngorka. Ñalaande heɓɓiti wii haala meeɗi soodeede gila aduna diiɗa. Mawɗo wii mo aha, so tawii ko nafoowo. Ñalaande jaɗi seeɗa, heɓɓiti wii min de njogiimi ɗo tan ko 1998 mbuuɗu. Sinno kam ko cefi moolorɗi walla guddirooji, ma jarnam ittude heen huunde mi sooda. Kono so tawii ko Pulaar meho kam, ko maamam Baari Siri jannginnoomi heen ko tan yoni. Mawɗo wii mo waɗde aɗa waawi Pulaar no feewi. Ñalaande heɓɓiti wii mboɗo waawi kay. Mawɗo wii mo eɗen mbaawi ƴeewndaade. Ñalaande wii sa yiɗi. Bismillaahi. Waañooɓe ɗiɗi ɓe cooyata ina ngoodi. Holi kamɓe? Ñalaande siri les sammi dow hori anndude. Ko haali fof mawɗo wiya wonaa ɗum. O felliti naamndaade mbele o firtane. Mawɗo jali wii mbiɗa ɗaminino aɗa waasa yiitude. Waañooɓe ɗiɗi ɓe cooyata e aduna ko ɓuuɓri e ɗoyngol. Kala innama aadee mo reentaaki haa ɓe koomti ɗum, ma mende ngari junngo mum ficca. Nimsa noon ɗo nimsa nafata. Baaba a haali goonga. Kono tan haawnaaki mi yiyta naamndal gonngal. Baasi Yalla. Ɗum noon njiɗmi ko limtanaami geɗe jeenayi gonɗe e neɗɗo. Tawi heen tati njeyi neɗɗo o, tati goɗɗe ɗe ko kanko jeyi ɗumen, tati keddiiɗe ɗe njeyi koye mumen. Ñalaande yenana hankadi nayeejo wona hoore mere. Ko ɗum waɗi e ngol kam, o somaani wiyde omo jaaboo ni. O wiyi, "Baaba, ko raɓɓiɗi haala ko tan, mi anndaa." Ii, mi anndaa de, mi meeɗaa sokde hay gooto. So tawii a nanii ene wiyee geɗe tati jeyɗe neɗɗo o, ko ɗoyngol, ñaamde e riimaade. Laamɗo bewataa, heewataa doole, haa wiya ummataa ko ɗo woni ɗo ma waɗani ɗum. Ko alay sago o ɗoftoo ɗe. Tati ɗe neɗɗo o jeyi ko junngo, koyngal e ɗemngal. Kala ko ɗe mbaɗi ko aan wela, te kala ko heɓti ma heen a alaa ɗo ngullitiɗaa. Tati jeyɗe koye mumen ɗe ko nofuru, yitere e hinere. Neɗɗo heewataa doole haa wiya so mi haalii woto nanɗo, so mi waɗii lati woto guuraaɗo, walla so mi wirtiima yimɓe woto jiiɗo mi. Ko ɗe geɗe ngoni jeenayi ɗe. Ñalaande weltii no feewi, muusi tan haa kunngel mum ɗeɓi feɗɗitaade. Heɓɓiti wiyi, "Baaba, jooni ko njoginoomi fof ndaa. Ko e ɗum jara fof mballaami heen. No foti fof mi yawaani." Mawɗo heɓɓiti wiyi, "Ɓinngel am, jaggu kaalis ma. Yenene noon tato keɓata ganndal. Mawni kiniiɗo, keñiiɗo e joom gacce puuyɗe. Ko mbiimi mbiɗi yeeyma ko wonaa kaalis heɓata ɗum. Heɓata ganndal am ko jaɓɗo ɗoftaade, muñoowo, jankiniiɗo, mo hersataa naamndaade ko anndaa, rutti jaɓa tarbinaade." Heddi tan ñalaande ina ŋaaɓi hunuko, ina ndaara mo no ɗaminiiɗo werleede lonngere mbele heɓɓo hade mum memde leydi. Mawɗo o jokki, "Ma mi daarane ɗo daarol aduna coomgol winndannde moƴƴere nde njaakoriimi, so a reenii ma ɗum naftoy janngo e weleede Allah. So ko gorko gooto bajjo jinnaaɓe mum meeɗi hoyɗude koyɗol kulɓiniingol. Nde o haalani ɗum jinnaaɓe ɓe, ɓeen njehi to ceerno gooto kumpitiiɗo oon fannu. O holli ɓe tan so ko gorko o yii ko maayde mum. Ɓe naamnii ceerno safaaro majjum. O holli ɓe kanko o meeɗaani ɗum nande, te nanɗo haalanaani mo. Alaa ko haali yiide. Kanko kam o anndi tan ko yaata won ko joomum yooɓi e dewal Allah. Sadak noon ina waawi waɗeede, sibu alaa ko worɗi e geɗe Joomiraaɗo. Ɗum fof e waade noon, ɓe pelliti resnude mo, nde tawnoo ɓe nganndaa holnde woni lajal, mbele waasataa Joomiraaɗo rokka ɓe ɓiɗɗo, ɓe ndaña ɗo ɓe pawi gite maɓɓe. Leelaani o rokka ɓii kaaw makko. Dewgal humaa, hawra debbo ina joftoya ñande heen. Ɗum haawi yimɓe ɓe fof. Sirru gonɗo heen o noon, ko kamɓe nayo ɓe tan nganndi ɗum. Jamma ari, ndeftingu waɗaama. Weeti, ɓe ñaldi yanki. Hiiri kadi, ɓe leli. Ɓerɗe jinnaaɓe ina pasa, ina petta. Sahaa e sahaa fof, yumma o wiya ina woya, baaba o heyto ɗum. Nde yehi haa jamma jenngi, koode ñaari ndoogu fooyni, takke pooli kooti e leɗɗe, ɓinngel mbonno woyi yeeweende, asamaan suɗi sinki duule. Leelaani kammu fof ƴiirɗi, jeŋ-jeŋre udditi. Henndu wutti, baade cooki, majje ina ɗelña, gole ina nduƴƴa. Sammba guumoowo mo tawi ñawaani, so ko cellinoowo ñawnooɓe, tabalal sippooɓe, jaayngal remooɓe. Dilla nguura dañee, dillaani cagatal daasee law. So ko gorko o ɗo aji e leeso mum ɗo, miijooji nana tan pilpiltondira ko gasata e nder weeyo gilli, weeyo kumpa, kono kadi weeyo mbayniigo. So wiyaama bonde jamma haɗata ɗum weetde, sikke alaa kay gite miijiiɗe maayde mbaalat ndenndaani. O tinaani tan haa woodi konnguɗo baafal. O heñii, o udditi. Nde ko mawɗo jaaroowo e duuɓi 70 pawɗi. Ina ummii wuro wonngo, ƴiiwoonde ina tawi ɗum e laawol. Omo leppi cepec, heege jaangol ina njiɗi waɗdude adaa e balɗe makko. No naane jooni, suko o walli mo haa o ɓoori tekke makko leppuɗe ɗe, addani mo comci pattam lami, findini joom suudu mum, wultini ñaamde ɓadini. Ɓe kuɓɓi jeynge, o woni itaade. Nde mawɗo o yiiti hakkille mum, ɓe peŋi yeewtere, o woni e jaŋtanaade ɓe no wadda e caɗeele o hawri nde ƴiiwoonde nde udditi nde. Waytaani kisa toɓo silti, hawri e lewru ummiima. O wii ɓe, "Ɓikkon am, Yo Allah jokku balɗe mon, moƴƴina battane mon, ɓuuɓna ɓerɗe mon no ɓuuɓnirɗon ɓerndam nde ni. Alay sago hankadi mi ɓenna, sibu to paami to ina woɗɗi seeɗa, te mboɗo foti yettoyaade toon ko adii puɗal naange. Ɓe ngeti, ɓe ngendi, ɓe ngeeli yo jooɗo hay so ko haa joggal ngoriiji, ɓe ndonki. Hay duuseede o sali haa yoori, haa yoordi e laalagal. Suka gorko o addi comci dimi, waddi heen kaalis, loowani mo e sasa makko, o yehi. Ɓe ngarti, ɓe leli. Hakkille makko iwi hankadi e ko wonnoo mo ko, wonti e o nayeejo mo njurum makko heewi e mum. Ɗoyngol e waawde moytaade, o tinaani tan haa goɗɗo, o tinaani tan haa neɗɗo joom comci daneeji ari e makko e koyɗol ene wiya, "Jaɓaama, jaɓaama, jaɓaama." O giddiri noon tan, nde koko weeti. O diirani damal udditde mo fof tan, haa o yii baam makko ina ara. O jangtini ɗum oon no waaldi e ko hoyɗi ko. Ɓe ndutti to ceerno. On holli ɓe ko duwaaw nayeejo o jaaba. Ndeke noon, hay sinno ko jogornooɗo maayde e ɗeen balle ne haayti. Ko ni o ne daɗiri, sabu tan teddinde e hormaade mawɗo. Njiɗmi ko nganndaa wonde mawɗo ko Allah mawnini ɗum. Te kala ko Allah waɗi ina jogii daliilu. Jaaɗo haa heɓi duuɓi 60, so ina jogii bonannde, ko jeyɗo ɓuri anndude. So deƴii kaaloowo alaa, ndeke mawɗo ko fetel, so a lelnaani ɓaarta. Ko ɗoon ñalaande heɓɓiri, wii, "Baaba, mi jaɓii haala ma, yaafo mi no feewi. Jooni mi fellitii wonde almuudo ma, mbele mi daña gannde nafooje aduna e laakara fof." Hawri mawɗo o ko laaɓɗo reedu mo riiwraani ballal. Ñalaande woni ɗoon duuɓi e banndum. Kala ko ligganii ceerno o yawa, nde tawnoo ganndal wonaa huunde ɓerotoonde, saka njaru mum miille. Way kono pinal ni, wonaa ko yiyotoo saka nganndaa goobu mum walla mbaadi mum. Wonaa ko memotoo saka nganndaa so tiiɗ, yaaf, ɗaat walla ñaat. Wonaa ko dillata saka nana dille mum. Wonaa ko mbaawɗaa siforaade uurngol walla luumngol mum. Wonaa hay ko mbaawɗaa mettaade saka nganndaa so haat, wel, lammu walla soof. So ko huunde faamortoonde tan e hakkille miijo, tawa ko tuugnaade e ngonka renndo jeyngo pinal ngal ngo. Nde tawnoo so haala haaliima faamo, so binndi mbinndiima njanngo, so joom hakkille ɗeɓii haalde, yo joom miijo ɗeɓ faamde. Kala ko ganndal ina jara, o ɓiɗɗo fellitii soodde. Haa waɗi sahaa o miijii hootde jeyi baam makko. To anndi o woowaa, to sooynatee hay yo waɗa. Ko toon woni to mbiyeten ndemaandi ɓuri njiggaandi, ngenndi ɓuri ngoowaandi, jatti ɓuri kodnaandi. Nde o wiyi omo haalana ɗum ceerno makko o fof tan, ɓernde makko bono o haayta. Kono nde tawnoo ko fof ko ɓooyi dow fof ko leydi faati, alay sago garɗo ko gooto. Ñande o waynotoo e wuro Leli, alaa ko Leli Jaafaaɗo haalaani e makko e moƴƴere. Leli Jaafaaɗo woni innde ceerno makko o. Nde tawnoo ko taaniiko sincu wuro ngo, ko ɗum waɗi ngo wiyaa wuro Leli. Te kanko ko oon Leli o innira. Hoore wuro ngo haa laasi mum ina famɗi mo araani duusde ñalaande. Sibu tawi o woowondiri e yimɓe fof, te alaa heen fof mo ñamlaani moƴƴere. Ñande mum ko wojji ko, ko goodal gelooɗi, ko iirɗi ko, ko fitina gayi, ko laaɓi ko, ko jonngal dimaaɗi. Nde ceeraagu yonti, sibu haɗi duuso welde ko mbayniigu, haɗi mbayniigu welde ko ceeraagu, ceeraagu jibinoowu yeeweende. Leli Jaafaaɗo darii hucciti e makko. Tiinde no dammugal hajju murotoongel sara misiida mbaɗonaaɗo paraysiwal niwre, ciile gite mo ƴiiƴam mbarooji, wii mo, "No ɓuuɓnirɗaa ɓerndam nde ni, hay ɓiyam mo njibinmi e duholam ko ɗoon tan waawi haaɗde." Yo Allah yoɓe njoɓdi moƴƴiri. Ngam noon Allah reen ma haa njettoyɗaa. O holli kam jamma hanki e kalwa, yo mi yooɓne ɗiɗo konnguɗi. Gadanol ngol ko woto naaɗe ka anndaa. Ɗimmol ngol ko duusat jamma. Ko ɗoon ɓe ndokkondiri ñaame, ɓe mbatti nane. Gooto fof ina duworoo bannge, yo gite njiidu, kunuɗe kaalda ko nafata, juuɗe lommbondira ɗiɗi. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama.